en puɗɗorima inde jano jurmotoɗo jurmittoɗo en juule niraɗo men korsuɗo nilaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha. en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e aduna. en donima sernaɓe men artiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. so daneri siki ɓaleri o yani buuɗal yurmeende firi feeñi o windere ene feeñje ɓataake buuɗal yurmeende bindaɗo ñande alkamisa 17 lewru korse hitande ujunnaje 2021. kala mo somti on ɓataake ñande alkamisa ene tawa hen wasiyaji ko fate cellal aadi. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yeeɓiyankoɓe weltare tv dendagal calsatiri pelle men dendagal rendoji men jaam Allah waale moon. no pulaar heewide e kala saaha ko cellal woni afo kala ngaalu. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko cellal woni foof. nde wonnoon kala ko jiɗɗa neɗɗo ne yawa, kala ko jiiɗa neɗɗo ne tuuya, kala ko jiɗɗa neɗɗo ne ɗaɓɓa, kala ko jiiɗa neɗɗo ne biyono walla neɗɗo ne yiɗi gollude ko caggal kay nde o jogui cellal makko. nde wonnoon so neɗɗo sellani haydara ala ko woƴa, haydara ala ko yiɗi, koko ɓurno yidde fof ɓurata ancude, ko ɓurno welde ɗum ɓurata mettude ɗum. hankkadi jomum ala ko yiɗi, ala ko faala, ala ko toya so wona heptude cellal muɗum. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, so Allah rokki neɗɗo cellal ha timmi ko dañƴa hewde famɗude foof ɓaade kay ɗo jogui cellal ngal yetto Allah no feewi no feewi. mbawa kadi gandanɗa hoore maɗa naftorade cellal ngal guila cellal ngal guila ñaw arde tawma hen nimsa wonama hen. naftorade cellal mum noon ko ardi foof ko dewal mum to banggue Allah. nde wonnoon neɗɗo o rokkiran kala ne jiiɗa neɗɗo wiya sellani ko gotel e terɗe mum woni ko sellani, walla ko ɓuuri hewde e terɗe mum woni ko sellani. terɗe ɗe Allah rokkimaɗe e noon tergal pop dokkirɗa ɗum, kala ko mbawɗa wadde hen goɗɗum ko ardi foof ko rewrude hen Allah. nde wonnoon ko ɗum woni fuɗɗode, ko ɗum kadi woni woftode. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, so Allah rokki neɗɗo cellal mum ha timmi yo tinno yo rewru hen Allah, jokkira hen enɗam. yo rewru hen Allah, jokkira hen enɗam. nde wonnoon goto e mawɓe men ene wiye Abdoulaye Alhaji, ene wiyeteno Abdoulaye Jumarde o liksema gorgol yo yurmede Allah wone makko. o wi Alhaji Oumar de woni jinnaɗo makko wi gueɗe tati ɓuuri moƴƴude ko wadde ɗum law. woni dewal Allah e demal e dasal. soɗa rewa Allah law guila aɗa jogui cakatagal maɗa. o wi saabu so wiyama gandanɗa hoore maɗa darde fof mbuuɗu sagata wawi julde ujunere darde jamma tawa mawɗo timminani hay darde sappo. eɗen gandi kusto ko wawi ko mawɗo wawa ɗum. sen ƴeewi hay to hijjore tampere wonde hijjore nde eɗen gandi holko sagata wawi wadde toon so nayijo yeehi ko tampere mawde wonanta ɗum. ɗum noon enen tengtina bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hay dewal Allah eɗen gandi so sagata felliti, so Allah ɗiggini ɗum ko sagata Allah, sagata ɓuuri wawde gandanɗa hoore maɗa rewde Allah sabu aɗa jogui cellal mum ha timmi. desal woni so neɗɗo ne resa yo resa law. so resi law beele gandanɗa hoore Allah wakka ɗum ɓesgu law wawa gandanɗa hoore maɗa heɓɓitade ɗum ko adi kene nayi woni tawa ɗum ɗo. so neɗɗo ne rasa woni rema guesa mum rem law hoto ɗaccu ha huuɗo ɓurto gawri, walla ha guesa ma sooya, walla ha jugga nde mbiya aɗa rema. ɗum noon ɗeɗo gueɗe tati moƴƴi ko wadde ɗum law. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, yo yimɓeɗe tinno cellal mumen no feewi, tinno hen e dewal mum Allah, toppito laaɓal no feewi. nde wonnoon mbaɗa heewide so tawi cellal woni afo kala ngaalu musidɓe tedduɓe, laaɓal ne kañum ne wonata afo kala cellal.
sabu so neɗɗo laaɓani wawa sellude rafiiji kewɗi keɓete ko gandanɗa hoore maɗa koye wasde labde mi wiyani laaɓɗo ñawata kono noon bandiraɓe rafiiji kewɗi ñonkoto kewɗo e mborosaji kewɗi gandanɗa hoore maɗa ɓuuri yidde koto laaɓal ala ɗum noon toppirɗen laaɓal foof laaɓal terɗe men laaɓal comci men laaɓal nokkuji men toppirɗen laaɓal terɗe men laaɓal comci men e laaɓal gandanɗa hoore maɗa nokkuji men toppirɗen ko fati e lotgal lotade kala saaha lotorade jampe mum sabunde ha ɓandu mum laaɓa toppirɗen e kala saaha soccade kunɗe men wawɗo wadde brosse yo wat bawɗo wadde gandanɗa hoore maɗa soccogal mum yo socco soccoɗen kunɗe men nde wonnoon hunuko ko damal gueɗe kewɗe ko ñamate ko yarate pop koye hunuko rewrata kadi eɗen gandi Allah ne yiiɗi ko laaɓi Allah ne yiiɗi ko laaɓi so ɗeɗo rew Allah jangtorto ko hunuko ɓuuri moƴƴude kala konngol jaltugol hunuko ma ne faye Allah yaaro hunuko ko ne laaɓi yaato eko uuri soko urani kam yato ko luuɓani ɗum noon tinɗen no feewi to banggue kunɗe meɗen ene mbatte ɗo kadi hakkilleɓe no feewi saabu eɗen teski eɗen jeeya e ɓurɓe wasde toppitade laaɓal kunuɗe saabu sen ƴeewi ene famɗi gandanɗa hoore maɗa brossoɗo an keɗotoɗo audio am o kettoɗo nde ɗo haalande sa teskima mane mbawruɗa brossade walla mane coccorgal wayrinade hunuko maɗa yeeɓe no foti ɗum noon bandiraɓe ko hunde nde fotani wonde neɗɗo fotani finde subaka brossaki neɗɗo fotani lelade brossaki neɗɗo fotani joɗade gandanɗa hoore maɗa ko foti no balɗe ɗiɗi coccorgal natani hunuko muɗum nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o wi sinno wona no añje tampinde julɓe ɓe ma o wi neɗɗo kala ko adi kene salligo kene juula waktu bawɗo wonde foof yo ƴetto coccorgal socco ko adi kene juula ko adi kene salligo donc on paami bandiraɓe musidɓe tedduɓe nelaɗo men ko coccotonoɗo nelaɗo men ko jiɗɗo laaɓal noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe woni wonde julɗo tigui ko rewde e sunnaji nelaɗo sallah ko ardi foof saabu neɗɗo nelaɗo sallah so woni e Carrefour kala mo rewani e Carrefour yettata komo kala mo rewani Carrefour yettata ko Allah Carrefour o noon ko nelaɗo men sallallah sallam ɗum noon bandiraɓe musidɓe tinɗen e coccoɗe no feewi tinɗen e brossage no feewi tinɗen e laaɓal kunuɗe meɗen tinɗen laaɓal nokkuji men tinnoɗen no feewi e laaɓal nokkuji men guila e koɗanɗe men ha e bureau ji men ha e nokkuji men jeeyirɗi nde wonnoon boutique maɗa yo won hoɗande maɗa saabu sa woni biri sa ƴeewi waktuji gonata boutique ma ɗi a wonata ɗin waktuji galle maɗa waktuji gonata bureau ma ɗi ɗin waktuji a wonata ɗum galle maɗa ɗum noon bandiraɓe yo neɗɗo tin hayso ko guesa nder guesa ma gonɗa calel ma to kurneɗa ɗo hayso ko ɗon yo laaɓ kala so neɗɗo woni so neɗɗo tawa yo tawe laaɓal ko laaɓal woni foof tinnuɗen laaɓal no feewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal rendoji men buuɗal yurmeende men alkamisa hannde to fate Cellal aade jiɗɗen ko yarude to banggue oɗo debbo koriɗo ɓe hen ne mbiya debbo cowiɗo walla debbo cowiɗo musidɓe tedduɓe ko étape gandanɗa hoore maɗa ɓurɗo musde e debbo ko étape ɓurɗo musde e debbo neɗɗo foof ene yiiɗi gandanɗa hoore maɗa yo joom suudu mum sowa yoɗa yiiɗi dañde ɓesgu debbo foof desaɗo ene yiiɗi sowade ene yiiɗi gandanɗa hoore maɗa dañde ɓiɗɗo kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe sowade ko hunde musde no feewi debbo foof e yidde gandanɗa hoore maɗa sowade e yidde ɓesgu kala nde Allah rokki ɗum reedu sowi ha ñande jibini saaha fof hakkille mum artata muɗum so serte duɗo reedu wonta ƴetto reedu wondu Allah e Moussa Allah gonɗo hen to yeehi ha selloyi ha jibinoyi Allah rokki ɗum saago mum wona kadi miijo mum kadi ara ƴettude gandanɗa hoore maɗa reedu wondu kono e saaha mo gonɗa reedu ndu miijotoɗa a nimsatade ni ko ƴettunoɗa reedu sa renaki mbiyata ko sa serteni ɗo reedu a wonta ƴettude reedu wondu Allah e Moussa Allah gonɗo hen ɗum noon ɗen gandi kadi e saaha debbo cowiɗo ko saaha nde debbo ɓuuri farwude ko saaha mo debbo ɓuuri farwude gandanɗa hoore maɗa oɗon debbo cowiɗo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe worɓe tinnuɗen no feewi e rewɓe to cowima tinnuɗen no feewi e ɓesguji meɗen to cowima tinnuɗen no feewi sa fotte debbo cowiɗo hayso wona nene maɗa wona ɓiye wona joom suudu maɗa
sa yi ɗum debbo cowiɗo tinno jogo mum jurum, jogo mum korsa, jogo mum gandanɗa hoore maɗa considération ganda miijoɗa so tawi ko suka ene wawi wonde ɓiye, tawi ko poɗɗo resede ene wawi wonde joom suudu maɗa, so tawi gandanɗa hoore maɗa ko mawɗo aɗa wawi miija oɗo ko jinnaɗo maɗa walla ko bani debbo. ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen jogo ene wawi considération no fewi ha tengti noon an gorko joom suudu maɗa so wima jogoɗen mum considération no fewi no fewi, jogoɗen mum juroma. enen galle wonɓe galle entourage galle tinnoɗen so debbo suyima gila noon to banggue PF muɗum miɗen gandi debbo so tawi wone PF muɗum ɓandu mum ne waylo, organisme mum ne waylo, systéme nerveux mum ne waylo, comportement mum ne waylo, hunde mum foof ne waylo, tinnoɗen pamanen ɓe, tinnoɗen pamanen ɓe, surtout on rewɓe onon kam oɗon gandi saabu hewɓe ndewi oɗon étape, hewɓe ndewi oɗon étape, kono noon ma mbiya ni ko kamɓe ɓuuri ganduɗa hoore maɗa wonde négligence on banggue. saaha debbo wona e PF mum ene wonde fesiraɓe mum e galle, ene wonde ƴeekiraɓe mum, ene wonde isiraɓe mum, ɓe calo jogade makko jurum. so tawi o sell o leeli finde ɓe mbiyamo eɓe gandanɗa hoore maɗa eɓe jana e makko woy sa yo holto heeɓi ngallonɗagal seetoyagal. so tawi o deefi ko fewani omo defano ñande fof ko fewi ɓe mbiya joni ko ɓalwagal reedu o wondi o natti yidde sagguinde, o natti yidde wonde e galle he. so tawi ko ñamete addama o salima ñamde to banggue PF o ronki ñamde ɓe mbiya ko faaro o wondi, ɓe miijota ko ni gandanɗa hoore maɗa koye PF walla ɓe mbiya koye beelaɗo woni ete eɓe gandi kamɓe nde wino on étape. saabu eɗen gandi so debbo soyima hankkadi ko rafi mbiɗen neɗɗo saɗa faama ko ɓurno yidde ko hoɗum ɓurata ancude. eɗen gandi worɓe PF ene saaha ene jogo gandanɗa hoore maɗa hay deggu e worɓe mumen, hayso hendu worɓe mumen ari e mumen ganduɗa tawa wawde supportude. en jii rewɓe sowiɓe nangga comci worɓe mumen ceeka gañi fof ko yiide gandanɗa hoore maɗa comcol joom galle mum odeur wona comcol ngol ɓe gañi ko odeur ɓandu gorko o gandanɗa hoorema so hendu comci ɗi soɓe jiiɓa ko odeur o arata e mabɓe ɓen noon ko supportude ɓe hen ceeka, ɓe hen beddo bool, ɓe hen duppa. en jii foof en jii jomum hankkadi wona agressif saaha, en jii ɓe hen ko ɗoyli tan, en jii ɓe hen donkat ñamde, en jii ɓe hen donkat harde. ɗum noon tinnoɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe e on étape ballen ɓe no fewi, supporten ɓe, jajinen ɓe no fewi, ganden kadi so ene kurta diire ko hunde raɓɓinde, hunde nde jurta mbawen supportude ɓe ha on étape ɓenna. caggal de on étape ɓenni so debbo soyima bandiraɓe musidɓe tedduɓe an gorko tinnoɗa so ɓarde wonde e joom suudu maɗa toppito ɗum. so tawi a wondani joom suudu ma wonɓe galle ɓe toppito rewɓeɓe. so debbo soyima guiɗo he gandanɗa hoore maɗa omo waɗanno sikki sakka ko cowiɗo walla o sowaki hawo heeɓi haqiqa gandanɗa hoore maɗa o sewima, saabu ko fotino corps étranger so naati e ɓandu neɗɗo tan ɓandu neɗɗo wayɗorto, organisme mum wayɗorto. so yennama musidɓe tedduɓe ko cowiɗo alhamdulillah rabbil alamina hannde hay guure men tokose ene waɗi ko wiyetede sage femme, ene waɗi ko wiyetede gynécologue, waɗi foof sene waɗi yo jomum ya gandanɗa hoorema dispensaire walla yaaha centre de santé e kala saaha musidɓe tedduɓe jomum waɗoya contrôle, waɗoya ko wiyete PG ƴeewene d' abord waɗoya contrôle ha heeɓa confirmation so tawi gandanɗa hoorema ko cowiɗo walla tawi sowaki. so tawi ko cowiɗo reedu ma waɗe suivi, reedu musidɓe tedduɓe ma waɗe suivi, reedu foof ma waɗe suivi ha tengti kadi e reedu gandanɗa hoore maɗa dikkuru woni debbo pour la première fois mum sowade ɗon ne farwi ha ɓurti, reedu mum ne farwi, walla on debbo gandanɗa hoore maɗa haysoko meeɗo jibinde o jooɗi ko juuti o jibtinani musidɓe tedduɓe o sowataki. so soyima kadi gandanɗa hoore maɗa ɗon waɗa wade o jogoto ko gandanɗa hoore maɗa ko rythme mo debbo mo meeɗa sowade ni. ɗon kadi ko grossesse à risque ko reedu gandanɗa hoore maɗa hulɓiniɗo, saabu eɗen gandi reedu adamaniɗo ha tengti noon e dewle men, saabu eɗen gandi kewɗen resde ko cukalon tokson ko sukaɓe tokosɓe kewɗen resde. ɗum noon bandiraɓe cukalel toksil so ƴetti reedu walla debbo mawɗo mo duuɓi mum mbaɗi âge avancé so ƴetti reedu ɗiɗo deedi ɗiɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene foti suivede de très près, yimɓe mbatte hen hakkillaji no fewi e kala saaha jomum yaaha dispensaire waɗoya contrôle, waɗoya examen ji mum, so tawi won échographie foti wadde waɗe, jomum waɗe suivi. so en jii ñande en jii ha joni so totta oɗo debbo coynoɗo ganduɗa jawata jeeyaɗo to wuuro Gawo e nder leydi Mali yaademo ha andede ko adi komo jibina
wonde ko woni reedu he ko hunde hawnide seeɗa ko hunde nde ɓe kewani yiide ko wadde suivi ko yaade hôpital ko yaade gandanɗa homo so dispensaire samuji mum e to gynécologue suivoɓe ɗum nde ɓe mbaɗimo échographie ɓe jii adana ko ɓikkon taton ha ɓooyi ɓe jii kene ɓuuri ɓikkon taton ɓe jogui hen kurhuli ɓe meeɗa yiide ɓe mbawi ƴettude dispositif ha laamu wawi tinde ha on waɗa évacué nawa gandanɗa hoore maɗa to leydi Maroc hande nan toon waɗa suivi jibini dañi ɓikkon jeenayi ko meeɗa jiyede e nder windere walla e nder leydi Mali hande omono wonde ɓikkon kon foof ne guuri kanko omo wuuro omo hiisi saabi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko wawde toppitede gandanɗa hoore maɗa gueɗal law saabu sinno tan o wino omo wona e nder ladde omo wona e nder nokkuji so dispensaire ngala walla so dispensaire goɗɗo o yahata o ɗacca ha ñande ngativere walla ha reedu ɓenda o wi omo yaha mo jibinoya musidɓe tedduɓe o jogo hen complication eɗen gandi on saaha kadi wadde jomum évacué ko hunde mettude no fewi saabu enen eɗen gandi saaha ko ɓuuri hewde rewɓe men jomum sowoto ha tengte wonɓe gandanɗa homaɗe e guure dowre ɗe woni jeerinkoɓe walla den so wona koɓe woni guure gandanɗa homaɗe joñiɗe ɗe ngala dispensaire walla goɗɗum jeeya jomum sowo saaha taw ko reedu dikkuru jomum meeɗa yettade hôpital meeɗa yettade dispensaire meeɗa yiide sage femme meeɗa yiide gynécologue ha ñande gandanɗa hoore maɗa ngatifere ha ñande ngatifere jomum wiyene jibina e nder galle jomum wiyene jibina e nder galle so waɗi complication noon mbiyen eɗen ƴeewa mbabba ene fawe hen walla en ƴeewa saret mbabba walla en ƴeewa saret puccu yonkor walla eɗen jaaha kallu eɗen tomboyo oto saabu eɗen gandi eɗen jogui guure eɗen jooɗo yontere lebbi ɗiɗi en jeyani oto no wirti ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde oto arata walla jomum waɗama e saret ne yettoto walla so waɗama e mbabba ne yettoto bandiraɓe musidɓe tedduɓe taw perdi ƴiyam kewɗam wasa hen fittane mum saaha walla wasa hen fittane ɓiɓɓe muɗum ko ɓuuri hewde hen ni ko on debbo wasata hen fittane mum ko hunde nde fotani wonde bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi an debbo a sowima walla an gorko joom suudu maɗa sowima to woni ɗo dispensaire ala ɗon ɓatti to wuuro gandanɗa hoore ma to dispensaire walla to hôpital woni e kala saaha jomum yaaha waɗa suivi reedu muɗum jogo carnet mum carnet de pesé e kala saaha ne yaade peesoyo e kala saaha waɗa contrôle e kala saaha waɗa échographie mum ene ƴeewe so tawi reedu ndun évolue o saaha ɓiɗɗo ne maayi nder reedu saaha ɓiɗɗo debbo ne sowa ɓiɗɗo maayi nder reedu tawa tinani andata ɗum noon ko docteur eɓe ko kañumen gandata ɗum ko kañumen gandata oɗo grossesse ene évolue woni ne yaara yeeso walla ala yarani yeeso ko kamɓe gandata nduɗo oɗo ko woni nder reedu ko hande ne yaara jonte ɗiɗi walla ne yaara jonte nayyi walla dañi lewru walla ɗum ɓe dokkuma saaha hay période mo poɗɗa jibinde ɓe kalanma foof ko musidɓe tedduɓe ko gandal ko jangde wona hasard wona hunde harmude ko hunde janggade ko hunde andade donc neɗɗo waɗa suivi so tawi reedu no évolue o so tawi ɓiɗɗo ko mayiɗo eɓe jogui systéme no ɓe mbawi ittude ɗum guila law so tawi gandanɗa hoore maɗa ene wuuri ɓe mbawa wadde ɗum suivi so tawi kadi ɓiɗɗo o ko position mum fewani wawa kadi wallede ha position mum wonta normal guila ko adi ko ngatifere ne ara so ɗum ala tan so jomum ari e jibinde ene jogo hen probléme guila e déchirage ha e saaha waɗede gandanɗa homaɗa césarienne ha e goɗɗum saabu eɗen gandi holno foti rewɓe mbasi pittali men e saaha gone jibinde woni perdant la vie en donnant la vie musidɓe tedduɓe tinɗe no fewi en gaari hande étape en gaari hande nokku mi wiyani debbo cowiɗo fotani mayde kono kam no mayirte joni ni ko hunde nde fotani wonde saabu gandanɗama gueɗe hewɗe hen ko négligence gueɗe hen hewɗe ko négligence ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe toppitemi ɗum no fewi eɗen jogui kadi saaha rewɓe cowoto so jeeyi ha dañi lewru lebbi ɗiɗi ɓinguel sama wona poosa woni ko wiyete avortement jomum avorta bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo kadi ma watte hakkille no fewi no fewi no fewi no fewi so tawi gandanɗa hayso ko reedu ma arwanido walla ɓiɗɗo gadano so tawi ari avortement walla a boosi haɗa foti gandanɗa o maɗa ƴewde holko saabi gandanɗa hoore maɗa oɗon avortement ƴeewa so tawi ko rafi o safre enen noon kewɗen wi tan e ɗum noon ko Allah hoddiri yo Allah rokku mum ko o yaɗaka ha o yaɗa kono kadi musidɓe tedduɓe ene waɗa suivi soɓe rokki on yeeru so tawi gandanɗa homaɗa ka commerçant walla ka comotoɗo a rewi oɗo bedda a fotte bandiji mbaɗima agressé kepti joguinoɗa piima ha waalo suttima janggo so tawi gandanɗa maɗa somoyo saɗa arta saɗa bedda goɗɗo ne woodi a tarata o bedda a heftata ɗon de a wiyata ko Allah hoddiri walla gonɗa ka yaɗaka ala ma doya banggue goɗɗo kay ha ɓurɗa doole kono on bedda kam kewɗa ko yeeyde ɗum walla gandanɗa hoore maɗa gueddude ɗum noon bandiraɓe holko neɗɗo ne heeɓa yo waɗ feere ƴeewoya beele ko rafi saabi ɗum holko saabi ɗum beele ko comportement
mo woni galle o beele ko liggoyaji musɗi waɗi noon beele ko stress sabu eɗen gandi stress ne boni gandanɗa hoore maɗa e debbo cowiɗo stress noon woni wasde gandanɗa hoore maɗa jogade caɗele hakkude mum joom galle mum jogade caɗele hakkude mum e entourage galle o gueɗe ƴekiraɓe ha isiraɓe jogade caɗele e nder suudu mum e ɓesgu mum foof ne adde stress musidɓe tedduɓe debbo to sowi noon foti gandanɗa hoore ko waɗede dans de bonnes conditions debbo to sowima foti ko fijjede jaldede waɗede gandanɗa maɗa funtodirede waɗede condition ngaji moƴƴi ha Allah rokka ɗum sago muɗum ɗum noon bandiraɓe worɓe tinnoɗen no fewi so rewɓe cowima takkoden rewɓe no fewi mbaɗenɓe assisté so tawi koye mum gonduɗa fijji mum e kala saaha yaade mum e kala saaha promenade salo ƴetta ko teddi salo rondo ko teddi salo gandanɗa hoore maɗa ƴurde junde salo gandanɗa hoore maɗa jomum waɗa liggueyaji won liggueyaji musɗi ɗi waɗanno e saaha mo selli nde yew yurmade ɗum yo liggoni kono noon yo ligguey mum yo watto haaɗi fijji mum jalde mum andini ɗum gandanɗa hoore maɗa ko woni ko gandanɗa hoore maɗa aɗa welti hen andi ɗum ko woni ko gandanɗa hoore maɗa ko onon ndendi ɗum andi ɗum souffrance jogui yo ko an yejjitan ɗum souffrance muɗum fijirde mum jaldude mum somi rokkoni yeeru ƴeewe saaha ko wayno tubakoɓe walla woɗɓe en wona tubakoɓe en jiiɗa ñemtitteɓe kono walla mumen saaha jiiya hayso joom suudu mum ne jibina ɓe mbaɗa jomum assisté ɓe mbaɗa jomum assisté nangga e junggo muɗum gona e nanggude e hoore mum gona e wallide ɗum e wadde ɗum encouragé saabu eɗen gandi neɗɗo hayso woni koye mayde en haaɓe wonki eɗen gandi so tawi ne ɓatti jiɗɗo ɗum walla ne ɓatti ganduɗa hoore maɗa jiɗɗum ne ɓatti ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene sembitina ɗum ene rokka ɗum courage ala ko haali waɗo debbo gonɗo e sowade gonɗo e jibinde gonɗo e ngati were noon bandiraɓe sa waɗi ɗum assisté a takkima sara mum aɗa rokka ɗum courage aɗa wiiya kadi souffrance tampere gandanɗa hoore ma jibinde ma korse ma min ni ɓeydo e muɗum ma kañumen kadi ɓeydo jogade courage musidɓe tedduɓe so tawi a wawa ɗum kam saaha foof so tawi aɗa joguitta aɗa jogui mobile maɗa walla aɗa jogui gandanɗa hooremaɗa moyen maɗa haysoko taxi ma ƴette taxi jaadon ha hôpital balla ɗum ha yiiye docteur balla ɗum haɗa conseil surtout gandanɗa hoore maɗa ɗanniyankoɓe wonɓe Europe walla wonɓe Amérique kam ɗiɗen gandi so jomum yettima ene heewi janggude ɗemgal jangguine ɗemgal to hunde ha wawa waldude yimɓe kono walla leyɗele goɗɗe ko wayno Afrique central ko wayno leyɗele Côte d'Ivoire en ɗum ɗo jeeni ɗen gandi jomum saaha yaaha dispensaire walla yaaha hôpital ko haalanta français nanata ɗemgal joom leydi ngal jomum saaha wooda ko docteur wi ɗum walla yiiɗa famminde ɗum tawa jomum wawa famde ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko yaade e joom galle mum so tawi holko famani hen joom galle famminamo so tawi holko nanani nantinamo so tawi holko famani hen kañum ƴewananowo wawa wallude musidɗo jomum ha nantina ha wawa jomum faama mbaɗen ɓe assisté e saaha ɓe ƴetti grossesse uji mabɓe usten mabɓe stress usten mabɓe gandanɗama debbo cowiɗo fotani yennede debbo cowiɗo fotani fiyede debbo cowiɗo fotani gandanɗa hoore maɗa waɗede maltraité enen noon malheureusement aɗa yiiya debbo cowiɗo sahani tawa reedu mum teddi mbadda e mum dugda e mum sahani ha ceera ɗum musidɓe tedduɓe ha ceera ɗum choc caragal way musde ni mbiya yami serima sami serima mi harmini mani e konngol ɗum musɗi ko choc way kono ƴetta sawru piya e hoore jomum way kono ƴetta sawru piya e hoore jomum walla debbo cowi konngol mbiyata ɗum way kono ƴetta sawru piya ɗum e hoore walla piya ɗum e reedu walla konngol piyata ɗum joni joni jiiya jomum seeña yiyam yalta jiiya ɗum joni e reedu bona sama par ce que ko choc ko choc ɓernde noon ɓuuri musde hay choc fiyede gandanɗa hoore maɗa e hoore walla fiyede gandanɗa hoore maɗa e reedu choc ɓernde konngol musgol ɓuuri jaasi ɓuuri sawru ɓuuri fetede ɗum noon tinden bandiraɓe musidɓe tedduɓe no choc noon konngol ɗum musɗi wayata debbo ha boosa hen walla reedu bona hen walla gandanɗa hoore maɗa yaala hen ganden kadi konngol moƴƴol kono noon kadi wayi moƴƴude e ɓernde ha jomum ɓiɗɗo wawa deeje e reedu mum ha reedu ndu wawa yarude yeeso ɗum noon tinɗen no fewi e jurmoɗen ɓe tinɗen no fewi ballen ɓe mbaɗen assisté galle foof mbaɗen jomum assisté debbo e gorko foof an debbo miijo gandanɗa hoore maɗa miiɗi sowade walla miijo ka jogoɗo sowade walla miijo ma ɓiye meeɗa sowade donc jogoɗen mabɓe jurum jogoɗen mabɓe considération ballodiren mabɓe ha deedi ɗi jetto e dow jaam musidɓe tedduɓe ballodiren ha deedi ɗi jetto e dow jaam so tawi mbiɗen reedu a sowima a heeɓi ko wiyete avortement guila gaddunol bandiraɓe musidɓe tedduɓe sa welfare jiiya docteur kalana ɗum a waɗi avortement ɓe ƴeewa holko saabi avortement o
so tawi tan a ƴeewani ɗum law walla ɓiɗɗo saha maaya e nder reedu jooɗoɗa ko juuti tawa ɓiɗɗo ko maayi ɗo ɓiɗɗo waɗi feere ha yalta ene wawi wooda ko bonni nder reedu to ɗum noon moƴƴude kadi ko leɗɗe ne goodi méthode aji ne goodi docteur eɓe jogui enen joguini ɗum gandal wawde safrude ɗum beele kadi gandanɗa hoorema ɓiɗɗo goɗɗo o so ari walla reedu goɗɗo ndu so ari ɓiɗɗo o so laltoɗo tawi ala ko bonɗi ɗon tawi ko bonɗi ɗon fewnite tawi won ñaw wonto no fewnite beele grossesse goɗɗo so ari bandiraɓe musidɓe tedduɓe ne wawa yaarude yeeso hano hannirta ni saabu eɗen teski debbo saaha fodde deeɓi tati deeɓi nayyi jomum sowata tan so yeehi ha ɓooyi seeɗa saama sowata tan so yeehi ha ɓooyi seeɗa saama heddo eɗen mbiya jomum wonni ko yaɗaka Allah rokkani ɗum ko yaɗa yo Allah rokku ɗum ko wurata yo Allah rokku ɗum eɗen duwo d' accord ko hunde moƴƴere kono kadi musidɓe tedduɓe ƴeewen holko saabi ɗum nde won noon hunde foof ene jogui sababu mum hunde foof kadi ene jogui gandanɗa homaɗa ko foti safrude ɗum walla ko foti ittude ɗum ɗum noon battinen hakkillaji men no fewi ballodiren e bandiraɓe rewɓeɓe mbaɗe mabɓe hasite no fewi haysoko caggal leydi mbiɗen min gonɗa so joom suudu maɗa ko cowiɗo ɓaade kaya wawa artude mbaɗa ɗum assisté aɗa wawi wadde ɗum assisté de distance konngudi belɗi haala belka haala jurminika e kala saaha kado yon tokson e kala saaha wawa kam hayso konngol moƴƴol musidɓe tedduɓe e joom suudu maɗa haydara ko bonnata koye dewal Allah jeeya ɗum noon toppitoɗeɓe no fewi ballen ɓe gandanɗa hoore maɗa ha gara sasaji ɗi mbawa yettade yon deedi ɗi soɓe cowima haaɓe mbawa yettiddeɓe dow jaam wasiya goɗɗo mo mbatten haysoko wasiya dabbo ko fati e bandiraɓe rewɓe resaɓe yo eɓe ndesaka yo saabu eɗen gandi avortement woni bonnugol reedu ene c'est vrai ɓuuri hewde koye rewɓe ɓe ndesaka kono hay rewɓe resaɓe ene bonna deedi tawa ni saaha koye worɓe mabɓe ɓe gondi jomum gandanɗa hoore maɗa yaaha bonnoya reedu bonnude reedu noon ala hunde ko neɗɗo foti gandanɗa ko foti bonde e gandanɗa hoore maɗa e bonnude reedu saabu en jii hay leyɗele ko ɓe gona julɓe ko ɓuuri hewde e leyɗele enen jogui loi ko wiyete interdit gandanɗa homo wadde interrompre grossesse woni bonnude reedu leyɗele hefre walla leyɗele ɓe gona julɓe ko interdit bonnude reedu ala ko haali enen julɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe so wona jomum noon e leyɗele wona jomum wona e condition tawa ganduɗa homaɗa koɓe mbiyata grossesse à risque jomum ne huula nduɗo reedu ndu fewani so yettoyinde ene wawa wasa hen fittade makko walla ɓiɗɗo wawa yettoyade dow jaam ɓe kañoɓe mbaɗa ɗum gandanɗa wawa interrompre ɓe bonna ɗum kono welede tan bonnoya reedu surtout kadi bonnugo reedu taw ko clandestin woni bonnude reedu e suuɗayru bonnude reedu gandanɗa hoore maɗa guila to banggue curettage ha to banggue ƴettu buula en ƴettu ɗacci en yar acide en gueɗe mbaɗe noon ko mbatten musidɓe tedduɓe hande temedere debbo nana resani gone cuuɗi mumen ene gande komumen uddat cuuɗi mumen goya ha guite mumen gandanɗa hoore maɗa ɓuuta so pinne subaka jalta culmo jaa holko saabi ɗum ronko ɗumen dañde sowade ronko ɗumen dañde ɓiɓɓe e holko saabi ɗum sa ƴeewi wiyani foof kono sa ƴeewi fodde 80% sa ƴeewi ma taw lasɗi jomum ko wadde gandanɗa hoore maɗa avortement clandestin woni bonnude reedu tawa gandanɗa hoore maɗa ko rewani fotani bonnirde ko rewani lawol woni jahata docteur e suuɗeɗo tawa kañum e hoore mum saabu leyɗele men ɓoɓande bonnude reedu ko interdit leyɗele men foof hande kala docteur nanguiraɗo ne bonna reedu bandiraɓe musidɓe tedduɓe kaso muɗum ko ɓiima ronnata kono ene bonne nde wonno hatta waɗede hatta wadde ko haalis ɓe ƴeewata joomum aɗa tan mbanma ɗum guel wiyeɗe jomum ko docteur ne jogui kaɓirɗe mum ne bonna reedu woni koye suuɗe ko suuɗi eɗen gandi neɗɗo gonɗo hayso gujjo sene wujja eɗen gandi wonata koye signude mbaɗowo ko boni foof wonata koye signude ene heeñi guila yiyede ene heeñi guila gandanɗa hoorema ene ƴeewa guila wullude guila yiiɓe nande e o saaha ɗi heeñi tan e on suuɗayru jomum wadde faux pas wodata memre ko fotani memede gandanɗa hoorema reedu ndu bona kono noon bandiraɓe keeɓa saignement woni ƴeem ara donka yo darto sa annaki mbasa hen fittandu maɗa walla ni hay sinno wasani hen fittandu maɗa walla haysa heeɓani saignement woda ko jomum bonni hen so jomum bonni hen janggo e jaam musidɓe tedduɓe dañoya dewgal jiiɗoya jibinde donka nde wonno holko bonna e reedu he to ɓiɗɗo fonno relade to ɓiɗɗo fonno rewde ha reedu wona ɗum koko booni nde wonno ko machine ko jamɗe mbaɗata hen ko curettage ko tufirɗe ko jamɗe ko gueɗe gaɗe walla ɓe dokkuma leɗɗe goɗɗe walla ɓe dokkuma ko wayno posone way kono min ni ɓe pettina bébé gonguel dow guel yo fuus yo wonto ƴiƴam wona ɗo saaña saaha donc yo ƴiƴam daro musidɓe tedduɓe ko hunde hulɓinide ɗum fotani wonde hay rewɓe resaɓe mbimi saaha jomum sowo wiya ɓaade jibini ko ɓooyani bengi bebbeyel mum ko kusel yo ya bonnoya reedu saaha ni taw worɓe tinani
sahani taworɓe tinani saha ko debbo desaɗo joom galle mum wondani joom galle mum ƴetta reedu caggal joom galle mum yahwe ya waɗa ya avortement ganduɗa ɓe bonni reedu guiɗi joom galle mum tinde walla guiɗi essumin tinde walla guiɗi dewgal mum bonde hen a hulani Allah kulla ko dewgal ma guila bonde walla kulla ko yimɓe guila kalde bandiraɓe musidɓe tedduɓe daña hen rafiji saaha mbasa hen fittanma saaha donka yemdaro ha ande hol sababu gandanɗa hoore ma ɗum tawi kulɗa ko guiɗi dewgal ma bonde dewgal ma bona hen mbasa hen cellal maɗa walla mbasa hen fittanu maɗa ɗum noon bandiraɓe ndentoɗen no fewi ndentoɗen no fewi onon yummiraɓe surtout yummiraɓe saabu deedi kewɗi so debbo ƴetti reedu ɓiɗo debbo ƴetti reedu surtout nde wondani e dewgal heewi wadde complicité koye nenu mum ɓe yummiraɓe murno hankkadi ɗumen jeeya korno mumen jeeya mballo mumen heddo mbiya ne jaaha ga Dakar ne jaaha ga Nouakchott en e mo wonde e Becce en e mo wonde e ɗundoji en tawa jomumen jiiɗo sudde ene jaahane bonnoya ɗin deedi ɗum noon bandiraɓe tinɗen no fewi yummiraɗo fotani wallude ɓiyum debbo no bonnira reedu poɗɗa ko wallude ɓiye debbo no jogori comportement moƴƴo jangguinamo gurdam jangguinamo yo kulol Allah jangguinamo gandama rentade ɓuuri ganduɗa homaɗa wallude jomum wonde complicité jomum no bonnira reedu saabu so wasi hen fittade makko ko an woni sababu ɓiɗɗo mayɗo o an jogui hen parmade responsable walla ko an woni responsable mum janggo e jaam so resoyama o ronki dañde ɓesgu ko an woni responsable muɗum foof ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinɗen no fewi ndentuɗen ko wiyete gandanɗa homaɗa avortement clandestin woni bonnude deedi taw ko bonnude ɗum e suuɗ suuɗayru ko hunde bonnude reedu suuɗ suuɗayru way kono ganduɗa homaɗa ɗanngal kala ko nanɗa way kono ɗanngal clandestin way kono ɗannade suuɗ suuɗayru ni no ɗannotoɓe suuɗo suuɗayru eɗen gandi so ɗannima ko famɗi fof kala temedere yande son ƴeewi oɗo saaha nde so woodi ko edde joyettoro hen heddi ɓe mbasat fittade mumen heewi ko mayde e maaji donc avortement clandestin kala ko jiiɗa temedere debbo waɗi avortement clandestin sa ƴeewi ma taw ko 5 hen walla 10 hen mbaɗi réussir heddiɓe fukki e wasde pittade mumen hay 5 ɓedduɓe ɓene sa ƴeewi ko goto hen walla ɗiɗo dañata sens tawa ɗum waɗani des impact woni waɗani battani e muɗum heddiɓeɓe kisa hen mbasa mayde hen kono noon caggal ɗum musidɓe tedduɓe donkoya sowade walla kala nde reedu ari bona ɗum noon ko caɗele mawɗe mawɗe no fewi ndentoɗen ɗum no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mballe rewɓe onon worɓe tinɗen no fewi so joom suudu ma sowima wallodiri mum yurmo mum an debbo gonɗo e galle sa yi debbo hono maɗa ne sowi e nder galle tinno jogo makko e jurumo jogo makko e jurumo oɗon mbaddanno jontande barme oɗon mbaddanno jontande fittude galle oɗon mbaddanno jontande gandanɗa homaɗa ƴogde tinno wallumo andu oɗo saaha période mo woni o ko ɓuuraɗo doole andu oɗo période mo woni ko hunde mettude andu oɗo période mo woni ko hunde gandanɗa homaɗa risque jogo makko e jurum miijoɗa hoore maɗa miijoɗa hoore maɗa nde wonno neɗɗo kala ko watte weela ɗum sa waɗi ɗum bande welat ɗum kala ko neɗɗo watte muusa ɗum sa waɗi ɗum bande muusat ɗum ɗum noon neɗɗo ñawirta neɗɗo donc to banggue muɗum tinɗen no fewi e gurnameji men tinɗen no fewi laaɓodiren deedi tinɗen no fewi ñurmoɗen ɓeɗɗo rewɓe sowiɓe tinɗen no fewi mballodiren mabɓe tinnoɗen no fewi en gonɗo ladde an gonɗuɗo e jawdi maɗa wonɗo gonɗuɗo e guesa maɗa walla gonɗo gandanɗa ɗum tinno gandanɗa hoorema so joom suudu ma sowima walla ɓinguel ma sowima ɓattit gandanɗa hoore maɗa wuuro e kala saaha ya dispensaire kala saaha ya hôpital kala saaha yi docteur maɗa mbaɗa suivi so tawi moindre chose a yi ko ka famani docteur ko ɓuuri yawde e yaccade jaaha jiiya docteur kalna ɗum ko ɓuuri yaajde e yaccade sa yi tan seeɗa ka famani a yi seeɗa ƴiƴam yalte maɗa a yi seeɗa ndiyam yalte maɗa bandiraɓe musidɓe to doga dow doga ɓuuri yawde gandanɗa ko mbaɗa jaaha jiiya docteur kalna ɗum mbasa suude kalna ɗum ene waɗi gandanɗa hoore maɗa ko foti dartinde ɗam ƴiƴam ene foti ko dartinteɗam ndiyam ene foti gandanɗa hoore maɗa ƴewde solution poɗɗo waɗede ɓe mbawa dandudema ɓe mbawa dandude oɗon ɓiɗɗo gonɗo e nder reedu so caggal ɗum kadi kala debbo to jibini tinnoɗen bandiraɓe mbatten hakkillaji no fewi debbo kala nde jibini nde ɓiɗɗo jibina an jinnaɗo walla an debbo walla an bawɗo nde poof daroɗe debbo so jibini ɗon e ɗon so jibina ɗo yo fewnane kayit mum jibinande enen julɓe mbiyeten ko ha yontere saabu ɓiɗɗo ha rokke inde en jii ko wona julɓe ko woni Afrique central walla goɗɗum so neɗɗo jibinama tan to jibina ɗo ko ɗon waɗata déclaration de naissance sa yiiɗi ɗacca ha yontere kono waɗ déclaration de naissance ɓiɗɗo jibinama e heure mo jibina e ñalawma mo jibina e lewru ndo jibina e foof hannde ene saɗi men hannde anduɓe ñalawma jibina mbiyeten tan jomum jibina ko 1970 walla 1980 walla 1920
ñalawma o andaka heure o andaka donc fof wadde noon ko wasde déclaré jomum jooɗo ha mawna ha yiiɗa nadde école walla ha yiiɗa ɗannade wiyana fewna kayitaji kayit jibinande fewnate ko neɗɗo jibinande en jii hannde kayit kala nde neɗɗo jibini fewnani ɗon kayit so yeehi ha ɓuuri 3 mois hankkadi wontata ko ma jugement ara ma jugement ara nde jomum fewne kayit jibinande kayit jibinande noon woni juddu woni dendagal kayitaji pewɗi fewnede fof sa ala juddu awa fewni ɗin kayitaji donc juddu woni base kayitaji fof gila noon passeport ha to banggue école ha pop ko juddu ko base juddu noon kayit jibinande so neɗɗo jibinama yo déclare jibini déclaré hôpital jibini o docteur hokkuma kayit jaaha kayit o to mairie walla to état civil walla to wawi wonde foof fewnanɗa ganduɗa hooremaɗa juddu maɗa jogoɗa juddu maɗa ko à partir de on juddu mbaɗata carte d' identité ko à partir on juddu mbaɗirta examen ko à partir on juddu mbaɗirta passeport ko à partir de on juddu mbaɗirta dendagal kayitaji keddiɗi foof ɗum noon mbatten hakkillaji no fewi sa jibini noon to hôpital ala a wawa waɗe déclaration de naissance sa waɗanaka déclaration de naissance a wawa ganduɗa aɗa ƴewde juddu ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbaɗen so debbo soyima yo waɗ feere ɓatto gandanɗa hoore maɗa guure men mawɗe ɗe to dispensaire woodi so mairie ji goodi beele jomum wawa jibinde dow bonne condition jomum wawa fewnede kayitaji mum ha timma somi rokki yo ƴeewe joni joguiɓe moyenne seeɗa ɓe joom suudu mum jibina nawa ɗum Amérique jibina yaha toon beele daña nationalité to jibini tan fewne kayit mum jomum heeɓa nationalité muɗum hankkadi hayso mawni yilde yiɗi ɗannade Amérique foof ko kayit jibinande Amérique jogui ɓe nawa ɗum France jibinoya France jomum heeɓa kayit France kala nde jomum mawnoyi so yiiɗi ɗannade ɗum ñin toon donc firti noon ko sahade jomum jibinde ko nden waɗi déclaration ko nden fewna kayit ɗum noon bandiraɓe kayit jibinande fewnete ko neɗɗo jibinande ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji no fewi buuɗal yurmeende so feeri feeñi feeñe windere feeñe ɓataki bindaɗo ko musidɗo mon seydi moon Ghalii Abuu Bah yo Allah rokku en ñallude e jaam.